الرجيم وما أبرئ نفسي mi hisnaani hooram noon wonaa mboɗo hisna hooram sabu inna nafsa fittaandu la ammaratun koko heewi yamirde bisuu'i e bonande fittaandu ne heewi yamirde neɗɗo ko boni eyi ɗum noon ko mbirmi yo yawaaji o yo noddu rewɓe wuro ngoo fof naamdo ɗumen ko wonaa mboɗo hisna hooram ala ko fittaandu ene heewi yamirde ko boni tan onani so tawi Allah muyani fittaandu peewal tan o waɗanto fittaandu ndu ko baajotoɗo mo ene yamira ɗum mo ene haɗa ɗum on sahaa ndu wonta lawwamatu ndu watta ñingde joomayru e wadde ko boni so yiya ɓooyi wonta kadi jihaadi o tuuba rutto e kala ko Allah yamiri so tawi ɗum wulima e mayru ha juuti tan ndu wonta mudma inna to ndu huɓi ɗo e less hoddiro Allah e hattan Allah e weliya Allah ndu weele ñaawooje Allah kala ko Allah rokki ndu e ndu wela ɗum kadi ɗum woni Allah wiya ayyatu han nafsul mutma'inna turji'i ila rabbiki illa ma rahima rabbiya so wona mo yurmi ɗum joomam o reeni ɗum inna rabbi joomam la gafurun ko jaafotoɗo rahimun jurmotoɗo wa qala al maliku laamɗo o biyeteɗo rayyan ibn al walid wa dhalika annahu lamma dhahara lahu fi yusuf min al mazaya allati lam tujad fi ghayrihi kanko oɗo rayyan ibn al walid nde o yi e annabi yusuf ko bange dokke ko Allah rokki ɗum ko ala e goɗɗo ko wona kañum o haali ko jogori haalde ko ɗum woni o wi i'tuni bihi ngaddane kammo astakhlisuhu mi hertinamo li nafsi hooram taw ko min gooto tan o wondata ala goɗɗo mo o wondata eywa khalisatan li duna sharikin tawa ko min gooto o hertori ala mo rendidini ala mo rendidi e am fa ja'ahu rasulu mo laamɗo o nelno o are makko wa qala on wimo ajibil malika noto laamɗo o fa qama kanko yusuf o ummi o wadda ahla sijni o wayni yimɓe wonɓe nder kasoɓe ɓe wondunoɓe wa da'a lahum o duwaniɓe humma tasala o looti wa labisa siyaban hasanan o ɓorni comci joɗɗi falamma kharaja min as-sijni kanko yusuf no o wayyodini so ñantima bonat ɓurtat kadi nde o naati o yalti kaso o ari ha e damal he kataba ala babihi o winde damal kaso he hada baytul bulughi o nduɗo suudu ko suudu hellifaɓe wa qabrul ahya o wi kaso ko qabri wuurɓe wa samatatul a'da'i ko jalkitorgal anɓe wa tajribatul asdiqa aywa ko jarabuya sehilaɓe kaso o wi o ɓorni comci joɗɗi andi ene o wi anna mimma yanbaghi enda dukhuli ala saladini daharata wiyama ene hani so tawi neɗɗo ne yahay lamɗo o ɓorno comci moƴƴi o laaɓa ɓuuri yodde ko ɓorno comci moƴƴi o salligino ceerno walla lamɗo saɗa ara e mum ɓuuri moƴƴi ɗum gonɗa salligi wa tahsinul hay'ati yonude mbaadi mum wa hadhihi siyabu yuhtamalu annaha kanat indahu aw arsalaha lahu al malik ene jentila tawde o sokama kanko yusuf fodde duuɓi 17 ene jentila tawa ɗiɗo comci joɗɗi ɗi o ɓorni ɗi taw ko joginoɗo ɗi ene jentila kadi taw ko lamɗo o neldimo nder yo artu yo ɓorno comci yo yalta a faamide wa dakhala alayhi o naati e laamɗo o
وورد جولينون أنه لما دخل دو أري لام دو سلم عليه بالعربية وسلمني لام دو إدم العرب فقال الملك ما هذا اللسان لام دو ينقل دم كفرتي قال وجابي مكانك يوسف وبي لسان عمي إسماعيل انقل دو دم باباني أم إسماعيل ثم دعا له بالعبرانية وندري مكان دم العبرانية لام دو ما هذا اللسان قال دم كوني كدي وبي هذا لسان آبائي قال دو دم بابرابي وكان الملك يتكلم ب70 لسانا لام دو ان حالا نو چapande jeedidi langa chapande jeedidi demgal lam do ne nana kono onana ta de do dembe di o medanande de kono kadi lam do wo kullu ma takallama bi lisanin ajabahu yusuf kala demgal ngal lam do haali yusuf jabo kala demgal ngal haalta yusuf jabo yusuf haalde do dimdi do rok jabat فتعجب الملك لام او هاوا من امره قال حال يوسف ما صغر سنه دوب مكو كيواني كلا كو لام دو حالي امنانا تي هاوا لانه كان اذاك ابن 30 سنه on saha o yara duubi 50 sabu hen duubi 13 ko nde o wondi debbo biyeteɗo Zaliha o e kaso o duuɓi 17 ko adinde o natata kaso hawde duuɓi 50 ɗum woni noon o wi inna rabbi joomum la gafurun ko jaafotoɗo rahimun jurmotoɗo wa qala al maliku lamɗo o wi ituni bihi gaddane kammo astahlisu mi hertoromo li nafsi wonande hoore am falamma kallama hunde lamɗo o haalde makko qala lahu lamɗo o wimo innaka no an al yawma hande ladaynaga amen makinun ka kuɓiriɗo aminun kolal nde o yetti galle lamɗo o روي أن الملك قال ليوسف دلام دو ويه ما يوسف عليه السلام أحب أن أسمع تأويل رؤياي منك شفاها mboɗo yiɗi a haalanino mo nelnomi o ko koyɗol ngol firata ko a haalanimo ɗum kono jinmi ko kaalanami taw koye huno ko ma mi heɗo ay joni kanko lamɗo o no hoyɗiri koyɗol ngol ni o haalinirani noon wageɓe ɓe woni hen ko kuppi joni noon Yusuf ene haalanamo no hoyɗiri ni ha gasa fof o haaltanamo no hoyɗiri ni koyɗol ngol ha labta haalanamo ko ngol firata Yusuf o wimo ayyuhal malik e heyma lam elle ra'ayta sab'a bagaratin elle jiiɗa ko nayi jeeɗiɗi simanin pay suhubin ɗi ganduɗa ko puɗani ñaawi hisanin joɗɗi gayri ijafin ɗi gona pooƴi kushifa laka kasafa laka anuhunna niilu caangol nde wiye niilu kañum yaltini nayi ɗi e nder mum fadala ana min shaadihi ɗi ƴelliti e fongo masalan caangol he taskhabu akhlafahunna labanan eɗi ndaasa masalan enɗi majji kosam fa baynama anta tanzuru ilayhinna ndayo aɗa futtini gite ala ndareje neɗi mbayi hawnade ni wa qad a'jabaka husnuhunna ene hawma neɗi mbayi yodde ni is nadaba niilu ɗon tan caangol ngol ɓeeɓi haalaɗe tan fa gara ma uha ndiyam ɗam ɓeeɓi haalaɗe ɗo ndiyam ɗam ɓeeɓi haalaɓe wo bada yabsuhu tan jorgol caangol ngol feeni fa kharaja min hamaihi sab'a baqaratin ijafin sab'u baqaratin ijafin tan e nder ɓakkere he yalti hen nayi jeeɗiɗi ɗi ganduɗa ko pooƴi su'usin pirɗi gayri mulsiqatil buɗuni ɗi ganduɗa ɗi gona takkiɗi deedi ɗi ne mawni kono eɗi pooƴi laysa lahunna dir'un wala akhlafu ɗi ngala enɗi ɗi ngala ko wiyete jeese yesere woni endu ko endu tan wala hunna an yabun wa adrasun kanji nayi pooƴƴi ɗi eɗi jogui ñiiƴe ceelɗe eɗi jogui gaggutte wa akuffuka akuffil kilabi nayi ɗi ne jogui newe ɗe mbay kono newe dawaɗe wa kharaɗimu ka kharaɗimu assibai eɗi jogui toni ɗi mbay kono toni ŋati ni fahtaranna bissimali
ɗi jillodiri e nayi payɗi ɗi faftarasa simana kanji nayi pooƴƴi ɗi ɗi congi nayi payɗi ɗi iftirasa sabi'i hono no ngati congirta masalan boy no boy songirta mbewa ni kanji nayi pooƴƴi ɗi ɗi congiri noon nayi payɗi ɗi fa akalna luhuma hunna kanji nayi pooƴƴi ɗi ɗi ñaami tebbuli nayi payɗi ɗi wa mazzaqna juluda hunna ɗi ceerdi guri majji wa haɗɗamna idama hunna ɗi keli ƴiya majji wa mushammisna mukha hunna ɗi jaltini mbu'a majji fa baynama anta tanzuru wa tataajjab nda yo aɗa ndaara no ɗiɗo nayi mbaɗini aɗa haawe kayfa galaba hunna wa hunna mahazilun holno ɗiɗo pooƴƴi poolite ɗiɗo payɗi ɗum ne hawma te summa lam yadhuru fihinna samnun wala ziyadatu kanji ɗiɗo nayi pooƴƴi ne ɗi moɗiri nayi payɗi ɗini ɗi ngala ɗi ɓuttiɗani ɗi payani ɗi ɓeydaki bada aklihinna caggal ñamduɗi wa ida sab'u sunbulati ɗon ɗon aɗa ndar tan jiiɗa butali jeeɗiɗi hudrin kecci wa sab'u sunbulatin ukharu suudun yaabisatu jeeɗiɗi pay jeeɗiɗi goɗɗi ɗin ko ɓaleji kurum rum jorɗi kos kanji fof fi man bitin wahidin kanji fof eɗi puɗɗi e fuɗirde wotere ɗiye ko kecci delem ɗiye ko jorɗi kos uruquhunna fi thara kanji fof ɗaɗi majji koye leydi woni walma e ndiyam fa baynama anta taqulu fi nafsika gonɗa e wiide e hoorema ayu shay'in hada ɗum kam ko woni haulai khudrun muthmiratun wa haulai suudun yabisatun ɗiɗo ko kecci ɗi ganduɗa ko baɗɗi masalan ɓesnoje ɗiɗo ko jorɗi ɓaleji kurum te walman bitu wahidum fuɗirde majji ko gotere usuluhunna fi sara wal ma'u anani dey masalan pooɓe majji woni koye leydi e ndiyam ida habbat rihun dan a waɗani ha hendu ruyi hendu dilli faraddat awraqal yabisati suudi alal khudari almuhmirati hendu ndu itti berme fi butaali jorɗi ɓaleji ɗi rutti ɗumen e butaali ɗi ganduɗa ko kecci ɗi tan sumi ɗumen jeygol sumi ɗi duppiɗi kanji fof ɗi gonti ɓaleji kuru fa hada ma ra'ayta ayyuhal malik ko ni jiiruɗa lamɗo lam summan tabahata tan pinɗa masuran aɗa jengi ko ni jiiruɗa tan pinɗa aɗa jengi فقال الملك لام دوي والله ما أخطأت فيها شيئا مودري الله ونكاد أن هيهون وبان أفورا فما شأن هذه الرؤيا hol ko woni alhaali ngol ɗo koyngol wa in kanat ajaban so koyɗo ngol ne hawnine kam fama hiya bi ajabi mimma sami'tu minka ko ngol hawni fof kam ko nanne ma ko ɓuri hawnade sabu ko min hoyɗi temi haalanani hay goto a haalani kam no koyɗirmi koyɗo ngol fof e hawnade ko kalɗa ko ɓuri hawnade wama tara min ta'wili ru'yaya holko jiiɗa fecciro koyɗolam ngol ayyuha siddiqu yehima kaalo gonga وقال يوسف عليه السلام يوسف وي أرى أن تجتمع الطعام وتزرع القصب والسنبل علفا للدواب زرعا كثيرا في هذه السنين المخصب ومن جيمي ko ndendina ñameete ngawa gaweje kewde e ɗiɗo duuɓi ɗi ganduɗa ko gamɗi ɗi duuɓi ɗi ilam ari ha heewi ɗi duuɓi toɓɗi ha heewi ɗi ngawa hen gaweje kewɗe وتجعل ما يتحصل من ذلك الدعام في الخزائن كلا كون دنجا هن تو بانغي ñamde mbaɗa e magasinaaji he bi qasabihi tan wonde gawƴe mum o sun buli wonde butali mum fa innahu abqa lahu ɗum ɓuri wawde heddade ɓuri wawde bonnude gawri so tawi sokkaka ɓurata lelde bonde e so sokkama fa yakunu zalika al qasabu on saha wonoya gawƴe ɗe wassun buɗa e butaali ɗi wonoya alafandi dawabi wonoya ñoomre wonande daabeje ɗe ɗi ñaama ɗumen e duuɓi kokke ɗi so ngaroyi wa ta'muru nnasa an yadfa'u lkhumusa min zar'ihim aydan jamira leydi ndi fof kala coñƴo yo feccu gawri mum pecce joyi pecce nayyi ñaama feccere yo addu jamira leydi ndi mum das mbaɗa yahawɓe nanga ɗum فيكفيك ذلك الدعم يون ما ندين ما نيامد الذي جمعته لأهل مصر أيوا أنني دي ومن حولها ñamde ne ndendintande duuɓi kokke ɗi so ngaroyi leydi ndi e saraji leydi ndi fof ma ñaam hen taw gawri ɗi gasani
duuɓi jeeɗiɗi kokke ɗi garoyoji ɗi ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi ñamde nde ndendinɗa nde ma yimɓeɓe ñamoy ɗum e duuɓi kokke ɗi wa yaati kal halq ma tago arema min sa'iri nawahi e dennangal bangeji lil mayrati pour jiggore wayaji tami u endaka minal kunusi ma renduɗo maɗo to banggue ngaluji wal amwale e jawɗele malam yeji tami li ahadin min qabli ko ganduɗa meeɗa rendande hay goto e addinoɓe ma lamɓe hay goto meeɗa dañde ɗum ma ɗum rendande fa qala al maliku on saaha lamɗo o wimo persida leydi ndi wimo wa man li bi hada holno dañiranmi ɗum wa man yajma'uhu hol dendinowo ɗum waya bi'uhu waman yajma'uhu li hol dendinowomi ɗum waya bi'uhu li yeyanami ɗum wala wijtama'at ahlu misra ma aɗaɓu zalika hayso wuro ngo fof leydi ndi fof rendi mbawa wadde ɗum saabu walam yakunu fihi umana hoolaɓe gara e leydi he fa qala yusuf inda zalika on saha noon yusuf wimo ij'alni ala khaza'ini l ard ko ɗo mo yusuf ɗaɓɓiti ministére d' économique ko ɗo haalanimo yo waɗe ministére d' économique hetta e guura leydi ndi affaire guuranam leydi ndi qala yusuf ij'alni waɗam ala khaza'inil ardi e magasinaji leydi misra inni saabu min hafidun komi denowo alimun ganduɗo comptabilité oɗo wawi calcul sa waɗi kam tan mammi waɗane ɗum faami Demba de wini Allah wi wa kadhalika ni makkanna min kuɓidiri no min neminiri yusufa e yaltude kaso ni makkannali yusufa min kuɓidiri yusufa fil ardi e leydi misra yatabawwa'u omo jippo min ha e leydi ndi hayso yacha o kala ɗo yiɗi kala ɗo yiɗi e leydi he omo ara ɗo kanko yusuf caggal ɗe caɗele a faami ɗon wiyama ibnu abbas wa gayrihi lamman qadati sanatu min yawmi sawwa su'ali yusuf al ammara wa da'ahu al malik o wi ñalawma mo yusuf namdi ewa nde duuɓi masalan anani de gasi ko ñalawma koye ñalawma mo yusuf ñaagui laamu o eywa lamɗo o noddimo kanko yusufa tawwajahu wa qalladahu bi sayfihi lamɗo o waɗanimo tengade tottimo silama wa halahu bi khatamihi ƴetti feggere mum tottimo o waɗe jungo makko o waɗa alahu sariran min zahabin ndi lamɗo o ƴettanimo waɗanimo diwa kanŋe tottimo mo kallalam biddurere ene pentira kanŋe durru diwa kanŋe o diwa no worno taw kanŋe ɓolo omo pentirira kadi kanŋe e yagoto diwa o juuteygo mum ko capantati dira jaajeki ko diraji nogas noon diwa o way mawnude o waɗa lahu salasina anani farasan mo yusuf o waɗani yusuf fodde capantati darab berteteri ma anani wo sittina ma'dibatan e capanɗe jeegom darab wa daraba alayhi hullatan min istabraq o waɗi hen kaddale ko wayno comci cewɗi istabraq wayi kono terwesteji ni wa amarahu an yahruja o yamiri yusuf kanko lamɗo o yo yaltu huɓere nde fa kharaja yusuf yalti mutawwajan ene waɗi tengade sa yi yusuf ñande hen jondam mum lawnuhu ka sald mbaadi ni ene wayno galas o wajhuhu kal qamari yeeso makko ñande hen wayi kono lewru yaran nasiru wajhahu fihi sa darimo kanko yusuf aɗi e hoorema e makko no dardata daro gam jiya hoore ma ni sa wi ko kuɓɓu adi hen hoore ma sa timtindima min safa i lawnihi saabu mbadi makko labde fanɗalaga yusufa yeehi hatta jalasa ala dhalika sari ha jooɗe on ma diwa wa danat lahu li yusuful muluka ministére uji gonnoɗi ɗo ɗi fof gummi dari mbaɗnimo sali wa fawwada al malikul akbara ilayhi mulkahu lamɗo mawɗo o hono persida leydi ndi itti laamu fof tottimo kanko yusuf wa azala qidfirun amma kana alayhi oyo connoɗomo kanko yusuf qidfirul aziz ministére de gonnoɗo économique o on waɗa conseil ministre on itta o watta ɗon kanko yusuf maccuɗo makko watta o folla maccuɗo makko watta ɓe waɗa conseil ministre ha paari tan ɓe mbi wonde kan oɗon ɗiɗi fiiri natti wawde golle ɗe o itti on ɗon o wartiri yusuf waɗi ko maccuɗo makko qala zamkhasari gorko wiyete noon
وي إن يوسف قال للملك أما السرير فاشدد به ملكك وي يوسف وي لام دو تاوي كو ديوا او تينير دوم لامو ما واما الخاتم فدبر به امرك تاوي كو فغرنde fewdir dum alhalima wa amma taju falaysa min libasi wala libasi abai so tawi ko tengade nde wana borne teram wana borne teri babiraba min borta ko dum فقال له الملك لام دوي قد ودعته وأدني من حكو دم إجلالا لك كمون دم وإقرارا بفضلك إقرار بول ماكو الله ركوما وكان لملك مصر ان لا تنو لام مصر او خزائن كثيره مغسيناجي دي غاندا كو كيودي فسلمها ليوسف اوتتي مغسيناجي يوسف وسلم له سلطانه وجبل يوسف لام مكو اوتتي كله وجعل امره وقضاءه نافذا حتى بمملكته ووي يوسف كالا كو جاميردا كالا كو نياودا كو سيات هاي لام موسى وي باني مو بات نون وي يوسف كانكو بريزيدان ثم هلك قرفير عزيز مصر تشورنو يوسف او خليفه مكو اون ماي في تلك الليالي ادي ما جمج فزوج الملك يوسف امراه العزيز بعد هلاكه ايوا برسيدا او هومان يوسف اي جوم سودو زليخا او راوته التي في بيتها او ابيرو دو بانande o persida o humani فلما دخل يوسف عليها ليوسف نادى دبو قال يوسف في دبو أليس هذا خيرا مما كنت تريدين بلا وانا دum do buri mojude ko binda yen barko قال دبو ويما أيها الصديق آن قالوا وقال لا تلمني هو تنينم فإني كنت امرأة حسناء نائمة منكم دبو جود نيمي نود من يرد كما ترى نيرد أميني كم دبو جون تاد نيمي أنو نيرد أميني وكان صاحبي لا يأتي النساء جم قلم أنو فاتشك وانا قد وكنت كما جعلك الله في حسنك أننا الله وان ما نبالا يودني الله وان ما نون فغلبتني نفسي فتانا فولمي وأسمك الله الله رن بما ميار غندنا بنديا أشليدا الله رن قالوا بمبي فوجدها يوسف أذرا يوسف تيكو بلن لمو أميدا وندي غوركو فأصابها يوسف وندي مكو فولدت له ولدين وجبنا يوسف ببديدو ذكرين وربديدو أفراسيم وميشا وجبنا ببديدو أفراسيم وميشا وجبنا كده بنتا إدي هين غوت ببديدو ريوبي وبنتا ببديدو ديبو غوت وجبنا ببديدو ورم ببديدو ديبو بيدو بيتو رحمة أيوب النبي أيوب رسنو maysa woni tanum yusa ubunnun on woni yusa ubunnun yalti koy maysa nun ko jumi maysa jibinnum maysa ko yusuf jibinnum yusa unon woni annabi wa aqama al misra al adla ودر في مصر الأدلة كان يوسف نيمدي مصر دون نوندال وأحبه الرجال والنساء ريوبي وفون جيدم فلما ما أن يوسف في ملكه ليوسف هنغاندي هبيندي ألامم دبر وني فوجد في جمع الدعام إرندين دنيام أحسن التدبير كبير مجد فوجول فبان الحصول وما يسنج والبيوت وما يشودي الكثيرة كيودي وجمع فيها الدعام ورندين هن يميج للسنين المجدبة ونند دوبي كوكدي وأن فقال مال بالمعروف ودبي ونفكر جودين ومجري حتى خلت السنون المخصبات ها دوبي دي غاندودا مخصباتو duuɓi ɗi ganduɗa gamɗi ɗi ɓenni anga omo rendine gawe tan omo mofta ha duuɓi ɗi gasi wa dakhala sinunal majdabata bi hawlin wa shiddatin lam yara nnasu mislahu wiyama duuɓi masalan kokke ɗi naatiri kulol e caɗele yimɓe meeɗa yiide hono ɗum e hulɓinade wa qila innahu dabbara fi da'amin maliki wa hashiyati kulla yawmin uklatan wahidatan wiyama kanko yusuf ñamde persida o ñalawma fof ko lawol gotol kanko e liggotoɓe makko ñala fof gotol tan nange hoore naati tan ɓe ñaama ɓe gonta ñaama ha nange hoore janggo noon no fewjiri ko ministre économique ko noon waɗata quoi falamma dakhalat sinnatul qahdi nde hitande kokke ɗe naati kana awwalu man asabahu ljuu adi heege hebdi ɗum fo almaliku ko lamɗo o président o on adi heydude فجاء أهيد نصف الليل هد فجر جمع فنادى يوسف الجو كانكو برسدا وني ويد يوسف مهيدي ده
faqala Yusuf hada abanul qahd ay nde ɗo hitande woni premiére hitande ne kalantanamami nde heege nde naati fa halaka fi sanati l ula kanko président o maayi hitande arwanire nde premiére anane joni noon kullama a adduhu fi sanani l muhsibati kitale amoji ɗi bannoɗi ko wanno ko kaweje ɗe o moftunoɗe fa jaala ahlu misra yimɓe égyptinaɓe ɓe égypti yimɓe mumen ngari yefta una ɗa'ama min Yusuf ngari ene coora e makko gawri fa ba'ahum fi sanati l ula bin nuqud goto fof kalis joguino e nder wuuro he kala joguinoɗo kalis e nder diwan he kala joguinoɗo kalis addi tottimo yo yeeyi ɗum gawri hatta lam yabqa bi misra dirhamun wala dinar kala mbuuɗu kanŋe kala mbuuɗu kala menkelde kanŋe pire e mbuuɗu haalis gasi ha laaɓi e leydi he fof hay goto jogaki so wona kanko Yusuf ñande he ɓe gayni ɓe coodi gawri ɓe ngi ɗum hitande ɗimmire nde ɓe ngari e makko ɓe gaddi bil huli wal jawahir kanŋeji jawhar e cuuɗaji maɓɓe cakkaji en ɓe gaddi eɓe cooda gaweje ɓe coodi cakkaji maɓɓe e cuuɗaji maɓɓe fof gawri ha laaɓi ha leydi ndi mum das ala joguiɗo cakka ala joguiɗo kanŋe so wona Yusuf hitande tataɓire nde goto fof joguiɗo puccu adda joguiɗo mbabba adda joguiɗo mbeewa adda joguiɗo mbaalu adda joguiɗo ngeloba adda kamɓe fof ɓe gaddi ɓe coodi gaweje ha laaɓi leydi ndi mum das ala joguiɗo mbabba ala joguiɗo puccu ala joguiɗo nagge ala joguiɗo mbaalu ala joguiɗo mbeewa so wona soodi gawri gasi fof Yusuf nana galle Yusuf jooɗi hitande naye ɓiire nde goto fof joguiɗo maccuɗo adda sooda sa gawri nawa joguiɗo korɗo adda sooda sa gawri nawa ha maccuɓe leydi ndi fof gaddama galle Yusuf horɓe leydi ndi fof gaddama galle Yusuf soodama gawri ɓe jeehi hay goto e leydi he ala joguiɗo maccuɗo ala joguiɗo korɗo hitande joye ɓiire nde kala joguinoɗo dinguiral galle e kala joguinoɗo galle mahaɗo addat dinguiral galle mum tayla wiya nda tottam gawri adda dinguiral masalan galle mum mahaɗo tayla wiyama nda tottam gawri ɓe coodi gaweje galleji mabɓe e dinguire mabɓe e sincanuji kala joguinoɗo sincane adda soodi gawri ha laaɓi leydi ndi mum ala joguiɗo galle ala joguiɗo sincane so wona annabi Yusuf hitande jeego ɓiire goo fof reggina ɓima adda ɓinguel tan wiya jagguɗo tottam sa gawri o addu ɗo ɓinguelam nani jag tottam sa ko ƴiɗi gawri ha leydi ndi mum das ala joguiɗo ɓiɗɗo fof gasi coodi gawri gasi fof nan galle Yusuf jooɗi hay goto ala ɓiɗɗo ala haydara hitande jeeɗe ɓiire nde goo fof ara daro wiyamo Yusuf wenam tottami sakuji gawri mi wurta hitande nde so gasi mi ara o totta ɗum gawri yaha wurdoya so gasi arte galle makko wiya mi woni maccuɗo heɓa ɗon lelo leydi ndi mum das arte galle makko noon ɗon leeli hay goto heddaki Allahu akbar ƴeew maccuɗo coodanoɗo paye coodanoɗo buud nogas e peeruji ɗiɗi paɗe e compeltaji ɗiɗi ƴeew o maccuɗo lamtima aduna foof hankanti hatta lam yabqa bi misra hurrun wala hurratun illa malikahu hay dimo goto heddake misra ñande hen debbo hay dimo goto ñande heddake gorko dimo debbo e dimo gorko heddake so wona o jeyti ɗum wonti maccuɗo makko fasaru jami'an abidan li Yusuf alayhi salam kam fof ɓe gonti e maccuɗo makko fa qala ahlu misra yimɓe leydi ɓe hankkandi leydi ndi fof ɓe gone ñoote e mbi ma ra'ayna kal yawmi malikan ajallu wala a'zamu min Yusufa enen en jiyani hande laamɗo mawɗo laamɗo ceniɗo ko ɓuri Yusuf hande fa qala Yusuf lil malik Yusuf huccite président leydi ndi o wi président o kayfa ra'ayta sun allahi bi holno jiruɗa no Allah golliranimi ƴewno Allah golliranimi de ayi de o wi ayi golle Allah ɗe waɗi fima khawwalani holno no Allah hokki ko Allah hokkimi ko fama tara fi haulai joni ɓeeɗo
e jawɗele mumen e ɓiɓɓe mabɓe ɓe holko jiiɗa holko mbaɗanmi mabɓe mi yeeyoyatɓe walla mi woppat ɓe ɗo tan qala al maliku président o wimo ar ra'yu ra'yuka feere ko feere ma tan no mbaɗɗa fof wa nahnu laka tubbaun minen koye ma min ndewi kala ko mbiɗa ko min rewɓe président leydi ndi wimo noon قال كانكو يوسف وي فإني أشهد الله وأشهدك أني قد أعتقتهم عن آخرهم ورددتهم عليهم أملاكهم يوسف ويمو mi senni Allah mboɗo sennuma mi senni Allah mboɗo sennuma ɓeeɗo e ɓeni leydi ndi fof nan ɗo e gallam he ɓiɓɓe maɓɓe nan ɗo jawɗele maɓɓe nan ɗo goto fof yo haal ko jeyno yo ƴew ɓiɓɓe muɗum itta go fof Abdoul Diallo en gummi go fof ƴetti ɓinguel muɗum ƴetti mbabba mum joguinoɗo naggue ƴetti ngeloba ƴetti o wi jeehe oɗon fof mi yaafimon kote e galleji mon on ndimɗi ɓiɓɓe mon ndimɗi jawɗele mon nawte joguinoɗo kange nawti joguinoɗo kalis nawti joguinoɗo ɓiɗɗo nawti kala ko joguino nawti paati galleji so woote dawi o wotantaki sene ɗiɗi gañaɗe watta koko moƴƴi wona piya yimɓe ha mayde ngerƴi ɗo mbiya ya gaño kadi wawa gasde heddi kettira doole makko wona gañota kay kam sa ɗiɗi gañade waɗata ko hunde a waɗat kene gañe oɗo so woote dawi gañota ولم يزل يوسف يدعو الملك إلى الإسلام ويتلطف به حتى أسلم هو وكثير من الناس ومات في حياة يوسف oɗo Yusuf serani le président leydi ndi omo nodda ɗum fewde l'islam omo newano ɗum ha jaaɓi Allah kañum ko heewi e leydi he jaaɓi Allah lamɗo o noon maayi koye gurdam makko kanko Yusuf wa ammal azizu falam yasbut islamahu ay azizu o e connoɗo mo kanko Yusuf on kam tabitani e defte wonde jaaɓi Allah ala on tabiti tan ko mayiɗo ko kefeɓe faamide joni noon mbiɗen caggal connoɗo mon e maayi en kaali joni président o humanimo e Yusuf humani debbo e Yusuf baada an zahaba malaha wa ama basaraha an zahaba maluha wa amyu basaruha caggal nde jawdi debbo o yeehi ha laaɓi goram debbo o wumi debbo oya wara wadat huldeti ho fi baytiya o on debbo ɗaɓɓirnoɗo Yusuf bonande o no wano yodde ni e ko joguino e ngaluji o waasi ha laaɓi o wumi o watti yelade ƴewde Allah waɗata ƴeew tan debbo ministére de économique wumi watti yelade taw gorko maayi wonti miskino min buka e ala Yusuf so yi Yusuf o waya hakke makko yidde Yusuf fasara tatakaffafu nasa o watti yaade newinade baɗela haala Allah lillahi rasuli baɗela haala Allah sara ngiri yalla o watti wadde noon gorom tatakaffafu waɗa ni newre baɗela haala Allah wa kana Yusuf yarkabu fi kulli usbu'in fi mawkibin zaha'in 100,000 min uzama'i qawmihi wiyama yontere fof kanko Yusuf mo waɗɗo o wonda e dental fodde 100 ujunere neɗɗo ɓe mbaɗɗo pucci omo yiilo e wuuro he omo yiilo e leydi he omo yaha omo arta waɗi saha goto dilli kelrangaji ne dilla hankanti ɓe ne jogui liite ɓe ne jogui taballeji ɓe ne liita ɓe ne jogui kelrangaji dilli debbo o ene yelhono e nokku goto debbo wiɗe dille woni e mbiɗe dille de ko Yusuf maccuɗo mon o on waɗɗoti hande arme mum ene jahani jiilo ɗi kelrangaji woni maccuɗo ma o hande yahatani yiilo ko haalna debbo o haalna ɗum woodi biiɗo debbo o lawta arrattilahu la allahu yusifuka bi shay'in sa falimama moɗa seeɗa ɓe mbi debbo o sa falimama moɗa seeɗa hawnay ko wooda ko rokkuma goram so yima tan heftinma wooda ko sakkima kam falamma rakiba fi mawkibihi nde kanko Yusuf o waɗɗodi e arme makko qama debbo o dari fanada debbo o wulli bi ala sawtiha debbo wulli sawtu mawɗo wulli dan dow o wi subhana man ja'ala al muluka abidan bi ma'siyati wa ja'ala al abida mulukan bi da'ati kanko debbo hari ka haala o wi senade wodani
battuɗo laamɓe maccuɓe sabu goofol mumen Allah senaade woode ni battuɗo maccuɗo laamɓe sabu dewal mum Allah haali ka haala kamɓe keɓe laamɓe sabu goofol maɓɓe Allah watti ɓe maccuɓe oɗo Yusuf ko maccuɗo wonno sabu dewal mum Allah watti ɗum laamɗo o wi senaade woodi ni baɗɗo ni o kanko debbo haali ka haala tan Yusuf elle nani Yusuf ma haasi holi o hol kalɗo ka haala o tan ɓe mbiya ko debbo goto tan to yelo on haali ka haala tan fo udimat debbo o adda ilayhi fewde makko debbo on no woodi ɗowɗo ɗum addum ha yeeso makko wi kanko Yusuf fa arafa ha o ƴeewi debbo o hettini ɗum fa raqqala ha o yurmi debbo o wo baka buka an shadidan o woyi bojji cattuɗi summa da'aha liziwaj o wi debbo o armi resma wa amara biha o yamiri debbo o yo heblo fa hayya ad debbo o hebli summa zuffat ilayhi debbo o hurtina adda galle Yusuf fa qama Yusuf dari yusalli ene duwo ene juula waydu Allah ene duwo ñaago Allah wa qamat wara'ahu debbo o dari caggal makko kañum no wone julde fa sa'ala Allahu ta'ala an yu'ida laha shababaha wa jamalaha wa basaraha kanko Yusuf o ñaagi Allah yo Allah artiran debbo o cagatago mum nguya to nde wonno debbo ministére no wano ni en jonda mum to e jawdi mum ndi yo artire makko Allah jeɓi artiri haalaji fa radda Allahu alayha zalika Allah artirani mo ɗum ɗon hatta adat ahsana ma kana yawma rawadatu ikraman lahu ha o ɓurti yodde ñalawma mo ɗaɓɓirno Yusuf o no wano yodde ni ha o ɓurti ɗon kadi yodde sabu teddinde Yusuf alayhi salam lamma affa an maharimillahi suma sabu aɗa Yusuf Allah surimo e wofde Allah tawde noon o woppi goofol Allah sabu Allah no ruttanimo teddugal makko teddinirimo debbo o yottude ha ɓuura no wano yodde fa asabaha o wonde debbo o kanko Yusuf fa ida hiya adara ande ko debbo ko pelemlemo fa asa fi argadi aysin ɓe guuri gurdam jaƴƴam belɗam cafɗam wiya anna allaha alqa fi qalbi Yusuf mahabbataha Allah tabaraka wa taala ƴetti gilli Yusuf gilli makko kanko debbo o itti weddi gilli makko e ɓernde Yusuf ko ɓuuri no yiɗirno Yusuf andi debbo o yinno Yusuf ha ɓurti no debbo o yiɗirno Yusuf ha ɓurti ni Allah itti ɗin gilli watte ɓernde Yusuf kadi yiɗimo ha ɓurti gilli ɗo yinno ɗum famine fa qala laha Yusuf wi debbo o ma sha'anuki la tuhibbini kama kunti awwala marratin an kam hol alhaali ma a yiɗata kam no jiiɗirɗami adan ni Yusuf wimo an no jiiɗirɗami adan ni pourquoi yiɗirta kam no jooɗi fa qalat debbo o jaabi Yusuf wi lamma zuktu mahabbatallahi sagalani zalika an kulli shay o wi gila de yidde Allah naati ɓernam kala ko wona Allah mi wawi yidde hankkante debbo o wini o wi de jinmi Allah ha gasi mi wawi yidde goɗɗum so wona Allah ɗum tan haɗi yiddema no jiiɗirunami adan nde jinnami aɗa nde Allah alana e ɓernam ko an tan jinmi joni noon Allah nanade e ɓernam mi yiiɗi Allah gilli ɗi jinmi Allah ɗi warindi nden goɗɗo ƴewɗe oɗo debbo Allahu akbar mbaɗɗen marhabatayni wa nisfu bisimillahi kono ɗum woni noon Allah wi nusibu emin dokka bi rahmatina yurmede amen manna sawu momin beela emin dokka yurmede amen kala momin beela wala nudi'u min jeebota ajra jobdi al muhsinina moƴƴinɓe wala ajrul akhirati ay jobdi l'aakhira kadi khayrum ɓuri moƴƴude e jobdi aduna lilladina wonande ɓen amanu gomɗinɓe Allah wa kanu laatino yattaquna ne ndento Allah ay rentiɓe Allah ɓe kulɓe Allah ɓe jobdi mabɓe to l'aakhira ɓuri hewde e jobdi aduna heege nge noon hankanti yaaji e leydi he pop naato yi wuro annabi Yusuf en Kana'ana yeehi ha toon yeehi ha yetti Kana'ana wahtaja nnasu ɗa'ama goto fof ne hata jini ñamde fa balaga yaquba annabi misra malikan yabi'u ɗa'ama lil muhtajina
haala ka yenoye yaquba to misra wonde persido to Kanaana wonde persida misra o omo yeeya kala gadduɗo kaalis omo yeeya ɗum ñamde o neli ɓiɓɓe makko yo jaa jiggoyo ɗum woni wa jaa hiqwatu yusufa ɓanndiraaɓe Yusuf ɓe so wona Bunyamin heddiɓe fof ngari ɓe ngari jiggade ɓe nani wonde gonɗo to misra to persida o ene yeeya yimɓe ñamde wiyama hakkude Yusuf nde ɓe beddi Yusuf ibnu Abbas Abdullah ibnu Abbas o wi nde ɓe Yusuf wedda e woyndu he ende ɓe ngari jiggade nde hawri ko duuɓi 22 ɗum tagi o faytiɓe ɗo ɓe paytimo kanko noon o faytani ɓe nde wonno waɗi ɓe faytimo ɓe tawi ko moye 6 président omoye diwa kanŋe omo jooɗi omo waɗi tengade lamɓe omo waɗi vesteji omo waɗi karwat omo jooɗi ɓe mbawata andudemo kadi kamɓe haqqillaji maɓɓe ɓe keɓe maccuɗo holno wonirte président kamɓe haqqille maɓɓe mbawa nangude ɗum ɓe tawi komo jooɗe 6 diwa omo forti ɓene bifa ɓene ɓoosa siwa ko kanŋe omo waɗi tengade kanŋe omo jooɗi dow diwa omo waɗi caravate omo waɗi comci président ji mbaɗata omo waɗi tengade joni holno ɓe gandirtamo kamɓe ɓe jeeyi ko maccuɗo mbawa andudemo faytimo konko faytani ɓe ɗon o andi ɓe on woni wajja a ihwa kamɓe weddinoɓe woydu ɓe kamɓe ngari weddinoɓe mo woydu ɓe ɓen ngari joni jiggade ɗo makko fa dakhalu alayhi ɓe naate makko fa arafa mo andi ɓe keɓe mawni ko en kono wo hum kamɓe lahu wonande mo munkiruna keɓe faytuɓe ɓe gandamo saabu ɓoyde duuɓi nogas ɓe jiyanimo wa zannuhum hilakahu e sikkudeɓe o maayi ko ɓoy fa kallamuhu ɓe kalde makko bil abraniyati ɗemgal abraniya ɗemgal bammaɓɓe ɓe kalde makko ɓe ñukli haala tan faqala kal munkiru alayhim o wayno andaɓe ni oy ma agdamakum biladi ko mbattan ɗo e leydam he holko mbattan ɗo faqalu lil mayrati ɓe mbi min gari ko jiggade faqala la allakum uyunun onon kon sekkereji ene yama taw kon sekkereji gaɗon ko ƴewde laamam oɗon kalne a lamɓe moɗon pour gano ñanen am ha qalu ma azallahi ɓe mbi min mooli Allah e ɗum qala o wiɓe famin ayni antum hol onon faqalu min biladi Kanaana e mbi min gummi ko leydi Kanaana hedde kiidira to min kodi wa abuna yaqub baabi amin ko yaquba wiyete nabiyullahi annabi Allah qala walahu awladun ghayrakum bammo no jogui ɓiɓɓe wadɓe ko wona onon qalu na'am aha mo jogino kunna isnay asara min gonno ko 12 fa zahaba asgharuna halaka fil bariya min amen tokoso may ko jeeri boy ñami ɗum toon wa kana ahabbana ilayhi mawni ami miñi amen o on baabe amen ɓurno yidde wa baqa saqiqahu anani heddi miñi ko mo jiidi yumme baba fa tabasahu baabe amen nan toon mofti ɗum liyata salla bihi anhu beele muññitoro mawnum jawɗo o fa amara bi inzalihim wa ikramihim o yi jippine teddineɓe ɓe mbaɗi ɓe cuuɗi an kanti tufmeje ne gadde galas an kanti tewuji juɗaɗi an kanti confiture mburu e confiture e guerte e tan sara e mabɓe ɓe ñama haɗa ɓe jiggaɗi ɓe sena ɓe dogal hoɗde walamma jahazahum nde o ɓetaniɓe bi jihazihim ɓetuji maɓɓe qala lahum o wiyaniɓe ituni bi akhillakum ay o wiyani bi akhikum de o ko bi akhillakum pour o majjinaɓe sabu omo andi ɓe jiidani yummay baba ɗum addanimo wiide bi akhillakum o wiyani bi akhikum so wino bi akhikum tan ɓe paamat wonko ande cukalel ngel kono o wi bi akhillakum musidɗo wonande on o gaddane kam li alama sidqakum fima qultum hami anda ko mbiɗon ko beele ko gonga walla wona gonga fa ana aktafi minkum bi zalika
قالوا بمبيمو إن أبانا يحزن لفراقه بابي أمن إن سنو سيرتي مكو قال أوي تاودكو فاتركوا بعدكم عندي يوان مونغو بودو دو وانا جوكوندي حتى تأتوني به هانغاد نون ميمو فاكترأوا بمبدي كوراجي فيما بينهم فأصابت القرآن سمعون كورا وياني بيرين سمعون فخلفوه أنه بمبدي سمعون وني غارانتي بنجي بكوتي فاهمين؟ oui. نعم. أفهمي ده؟ oui بألا ترون. نعم. أنجيان. أني نمين أوفي الكيل بود تمين بيتو. نعم. وأنا نمين خير المنزلين. كلا جيبنا بمن بوري موجود. نعم. وكم دون يادي غوري أون تشمو يو غوريكو. أون ميدي دنجي تدني رو بارني. بمبي على مين ملا ويكاسي. إنغاد كم مينيانو. غاندي فإن تأتوني به سأن غدنانيمو نعم فلا كاين لكم عندي بيتو على اون دو كوي كون جيدي نجيو ko wala tagga bunte rob Allah de kam koy قالوا بمبيمو بسم الله سنراود عنه أباه مامين دبرمو با مكو مامين نياغو كام بابيرا دو بل جاب وإنا من الفاعلون كومي وادو بيدوم وقال لفتيانه كانكو يوسف او وياني ساغاتابه بetobe be boyji bindono boyji etono jimbe gaweji so ngari somade be wodi hen bo baaji tan ko wayno masal idi e hafaz o noddi dumen o wiibe ij'alu bida'atahum fi rihalihim kalis mo be gaddi o batte dum e der dimle be jetti kalis o ko saakuji o heb saakuji mabbe tan o wi e joni be o jaay ba poftede onon poftede o jetti kalis bo be comortono gawri o watti les saakuji di o jetti o fami hen gawri o wi so tawi be jehi se be beti gawri ndi gasi se be piddi sa ton kalis o yelta se piddi saakuji hen kalis yelta ij'alu bida'atahu mbatte kalis mabbe mobe ngarno e be jiggoro o mbatte dum fiiri haalin e gendukeje mabbe la allahum ya'rifunaha bele be ngando ya kalis o idan qalabu se be duttoyima ila ahlim fewde ko mabbe so faragu aw iyatahum so gendukaje mabbe de ngati la allahum yarji'una bele e dutto abbe garta sabu be jabata nyamde kalis o be jabata sabu li anna diyanata wa amanatan tahmilu ala raddil bida'ati ilayhi sabu be jabata nyamde khaliso se be jeeyi kaje be gastirat sabu diine mabbe e hoolaare mabbe jabata nyamde khaliso be nyamata be mbiyata ko be jumbe mataw be tottarom addis dum artirta idha wajaduha li annahum mudahharuna sabu kambe kebe labbinabe min akli ma la yahillu lahum kala ko daganaki be nyamata وقيل وان كونغول وي على بسات يوسف بذلك مواسات ابيه بي يوسف فادتي رتد كارز او كركد بابم كارز او يمنم خوفا الله يكون عنده شيء او هوليكو كارز بابيلا دو اديغا سمade gawdo ala ko jogi dum non o yida nyamde kارز babira do nawti وقيل أراد أن يريهم بره وكرمه ونبي على وجر نون كو يدي كو هولو دبي تدونغال ماكو e moƴƴere makko liyakuna zalika ba'isan lahu ala rujui mbele dum ni hirjina be artude وقيل أرى رأى أخذ ثمن دعام من أبيه ويقودي لؤمان مبي على kanko yitan dal nyande kajo way ko nyingore e makko ni eyo ala kulin dal o totti be tan kajo yi